sa mbiya almami o so duki woofi Allah wirdu tijani o jeeya bamma ko jeeya mbiya nayibo o woofi Allah o jeeya bamma ko jeeya tani ko jeeya toujours addata duku ko neɗɗo fooɗano ko jeeya bamum jeeya so wiyana tiiɗa hen geɗe ɗe jarani namnade e diine hay hunde ko ɗe tan gaddata joni fitina ɗe gaddata musiba ɗe gaddata dukoji e jamaji e jumaji ɗum fof toroɗo ko yimɓe yidde foom yidde tinede yidde yiyede yidde andede yidde nanede yidde holi min yidde kongolam yo won alay sago ya wona Allah a wona Allah a wona nelaɗo a wona denaɗo ɗum fof toroɗo ko yimɓe haɗa juula sa wi bisimillahi rahmani rahim a fuɗɗorimo ɗon julde ma selli sa fuɗɗorima alhamdulillahi rabbil alamin julde ma selli saɗa juula sa waɗi gabda fawi juuɗe e becce julde ma selli sa sellini juuɗe julde ma selli sa waɗi allahumma anta salamu da waɗi ko uddirte noon bisimillahi rahmani rahim on uddite duwogol waɗi ko holko duwoɗa waɗi ko koko duwa ha gasa wajiba jaɓe sappo e goho jawharatul kamali wirdete noon Cheikh Tidiane wirdi hen ma on duuɓi ɗiɗi sahabaɓe almuɓe makko mbimo Cheikh Tidiane emin ñaaguima tawde jawharatul kamali sono wirdi e nelaɗo ina tawe emin ñaaguima duwahu momin duwoto tawa kadi omo tawa tawde jawharatul kamali gatti tan o yaata emin duwo emin ñaaguma duwahu duwde tawmo tawa beele mi ɓeydo jaɓe Cheikh Tidiane wi mi jeeya e lawol e haydara ko nelaɗo jeeyi ɓeydata ustata ko Allah rewna e ɗemgal makko tottan wona min jeeyi mi wona e lawol e tonam kadam nelaɗo yaɓerimo yaɓere woote jawharatul kamali nde yo ɓeyde hen so sappo e goho timmi wirdu ndu timmi yaɓere woote nde yimɓe ɓamta juuɗe nganndi o hen haajuji men kone duwaw o fi hayati saykhuna kad zadu wahidatum to zayduna saddadu mbino noon o jeeya ko singit cal yimɓe bugee tan muso mbiɗo jeeya ko maro min jiiɗani haydara ko defte maɓɓe tan min mi jo ko ɗum caggal muɗum bisimillah waɓe no alhaji malik en e woɗɓe gadda goɗɗum so tawi en gayni en mbaɗi jaɓere en gayni jati amasino ko ɓurana inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ko ɓurana ko Allah haali wona Cheikh Tidiane jeeyi wona goɗɗo jeeyi ko Allah haali o wino wattan wirdu o ya janggo sey an min alquran a jangi inna allaha wa malaikatu ko ɓurana a jangi subhana rabbika rabbil ko ɓurana jooɗa ɗo ni ñañanda ko ni ne haala jimmi ɗum jeeyaka hen ni jeeyanoka hen ni jeeyaka hen hay jeeɗe hen jeeyaka hen duwa o jeeyaka hen ni sakano fo ɗum de sakano dugde jeeyanoka hen jeeyaka e wirdu he wirdu tawde en mbi inna allaha wa malaikatu en mbi subhana rabbika wirdu kadi belaɗo boyo ummo yaala ɗum belaɗo haalde yo haal belaɗo ñamde walla yalde o holko addi ɗo ni wadde nda ko ni ene ñañanda ko ni haala ga ina ɗuma ga ina ŋaaño gana fooɗa waare no fooɗa leeɓon no holla yimɓe wonko wawi ɗum wo ɗum ko nafata onon tampina diine tan oɗon gadda ɗum ko jeeyaka hen sa yeehi mbiya jomum waɗi ni koko jeeyaka hen ala ko haali dugdude walla haɓde nde kaaki jannani kono ɓe dugde kaaki jannani eɓe kaɓa kaaki jannani ɓe jeeya ɓe jeyta yoɓe kaɗum jomum hani o sa wi subhana rabbi ko wirdu gasi sa wi inna allaha wa malaikatu wirdu gasi duwawu caggal o saɗa weɗa mbaɗa sa weɗaka mbasa wadde jeeyaka hen wirdu ndu haali koye inna allaha wa malaikatu wirdu ndu haali koye subhana rabbika te wirdu o fof gaynulmaji rabbil alamin walla inna allaha wa malaikatu a haali a gayni a wattindorima hunde e qur'ana gasi wirdu ndu gasi sa jolama ñama sa jolama jara sa jolama kala sa jolama jaaha wirdu ndu gasi jooɗa ɗo ni ne waɗa jimɗi ne waɗa ɗum ko leltinde dawoɓe tan ko hay hunde ko hay hunde ko hay hunde jeeyaka hen jeeyaka hen jeeyaka hen ko tampini e yimɓe saka onoɗo jawɗon kaɓay jamaji oɗon dugda min komi nayi min komi elman woni nayi ko woni nayi woni elman elman kay ko ɓuurani elman ko ɓuurani nayi ko sunna nelaɗal woni elman woni woni nayi ngara jamaji oɗon gaddani yimɓe ko jeeyaka hen ɓe ne mbaɗa gam ɓe mbatta gona jugdude on ko dugi ɗum dugde eɓe juulataɓe ɓene mbiya bisimillah rahmani ɓene mbaɗa alhamdulillah gona dug fof ndugo dugde eɓe juulata nani no neɗɗo yiɗi fof yo wat yo juul tan kono on jiiɓe juulatan dugde mumen
kala tan nder jama yon tambini yimɓe ngara o ko éliman gadde nayib gadde bilal o ɗon bilal goto won noon wonde nelaɗo maayi penali mi heɓide haram gadde duwolde bilal gadde nogas bilal gadde penali ɓidde haram caycagal somgal bilal ko goto won noon maayi o ko addi o bilal ko penali ɓidde haram ko caycagal jamaji fof ina juula e jamaji kañum en ndendi jama ko suudu Allah wona suudu babɓe may goto wiyete ko suudu Allah ko yimɓe jeeyi holko addi ɗo nayiɓu to iwi to holko addi ga e bilali holko addi ga birti bilali ko addi ɗum ko addi hon bilali ko maccuɗo goto jaɓɗo Allah gondunoɗo e nelaɗo Allah sallah sallam ma yeeyi saɗa yiɗi noon sa jibini ɓiye wi ɗum bilali inniraɓe gadi ko saaba wonno inniraɓe mbiya bilali so welima mbiya bilali sona welima mbiya Mouhammad ɗiɗo fof ko maccuɓe Allah ko julɓe gasi ɗum ala ko woni hen kono min woni bilali gadde ɗum am bilali ko ɗum woni ko penade jokkade e diine ko ɗum waɗi diine tooñede ko ngal cacagal ɓa diine tooñede ngara dewgal jomumen kaldi nandiri ha gayni mbaɗi tenge ko weeli ɗumen ha gayni jooɗo yeeso ma heddi ko duwawno duwe mbiya gadde nduwodi ko ndi nduwodi ɗo holni nduwodi hol sababu hoto jangga koto nduwodi ɗoni ko nudima khutbatun fi khidbatin ko ƴiyal khalil ko onon jangguinimi onon toɗo bisimillahi rahmani rahim hokkam deb alhamdulillahi rabbil alamin mi hokkima deb seli waɗiyaɓe ɗiɗo ɓe kawri goo ko jogu joom 21 nayaɓal tanke kanke walla manane coggu buutari kalis danede ko dakkodira ko waɗama ɗiɗi labdowol ngol tati debboy gorko o gandama nayyi selli gasi seedeji ne mbaɗete koto nadif gasi ɗum ko ni foti ko ni jogni foti ko ɗum ɓeydaten holto nduwodi janggaɗo holto nduwodi woni gade nduwodi ko ndi nduwodi woni bisimillahi rahmani rahim hokkam debbo alhamdulillahi rabbil alamin hokkima debbo holko nudima khutbatun fi khidbatin gasi ko mandu ina yiiɗa bisimillahi rahmani rahim hokkam debbo ina yiiɗa bisimillahi rahmani rahim hokkim son mbaɗani hen hunde hokkam mi hokkimo yoni ko ɗum kono yiiɗa murnade ɗo ni ne ñaña ga ina ɗuma ko ɗum in namno kalisaji ko ɗum fawi oɗon gadda diine sabu jagade penade men ha yimɓe tampatuta beddo diine o ladde taw ko ɗum goni sababuji ñapponi yimɓe hana to waade rondan beddo taw ko ɗum deeɓi yassiru wala tu assiru bassiru wala tu naffiru newne woto cattine mettine yimɓe woto kulɓine ɗumen ala fawɗum ɗum onon toon jeeyi mbaɗon ko weeli on ndeson rewɓe welɓe on mbaɗon fere sidiruji mbaɗon ss uji mbaɗon rewɓe ha heewa mbaɗon ɓiɓɓe ha heewa yon dañ almuɓe yon taare yon daw otoji yon mbaɗ kalisaji banque mbaɗon ko weeli on son ngari on mbaɗon ka yimɓe sa wi naggam ma ya janggo sa wi naggam ma ya janggo te onoɗon mbaɗa ko weeli on ñande fof cacagal ko woni on gadda diine ko jagan mbaɗe ɗum ladde so tawi ka juuɗa wi la ilaha illallah a gayni juul wattuji ma joyi wirdu tijjani saɗa weela mbaɗa wona ɗum legatuwaɗ ko yonnude galle ma sa wi la ilaha illallah muhammadu rasulullah a juuri wattuji joyi galle ma aljanna paris waɗa ɗo ndiyam waɗa kuura waɗa leece waɗa rewɓe waɗa ɓiɓɓe waɗa boyuji liggoto saɗa weela liggude hen suweere walla portele mbirda wirde tijjani walla ɗaɗi walla goɗɗum ɓeydade yonnude ɓeydade jokkude endam gasi hay hunde goɗɗum ala hen ɗum se tijjani muuyi ɗum goɗɗo muuyi wona obligatoire c'est pas obligatoire obligatoire ko la ilaha illallah obligatoire ko julde wattude joyi gonnen koye jawe se tijjani ɗo gaddotoɗen gasi e wirdu woni kono sa wona tijjani a wona julde ko fenade holto fawi sa wona ɗaɗira wona julde sa wona murid wona on sababu sonno ɓe gonani julɗe ɓe gonon ɗum woni julɗo ka adi mbiɗon ko gone julɓe taw gande holi Allah gande holi nelaɗo Allah mo Allah nele windere o ko ɗum farli yimɓe farlu ma ko andu Allah sa andi Allah rew Allah ganda holi nelaɗo Allah ñemtina ɗum ko Allah wi ɗum noon lakum iswatun hasanatun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo addira ko ñemtinede nelaɗo rewetake Allah rewata nelaɗo ñemtini sabu kanko adi rewde Allah holli en no ndewirten Allah ñemtinan Cheikh Tidiane yiɗati wonande natɗe hen e lawol makko jiɗamo nafa ɗumen aduna men e lakal men gasi ɗum ko ni foti waɗi aɓana so kalan ɗum cemti seernaɓe so kalan ɗum cemti feni c'est pas vrai kala hen mbiɗo yomi rewe feni kala hen mbiɗo yo ɓiyam rewe feni colonisation ngal yo yimɓe tampi ɗum han kadi gasi yo gas an ya rewe ya remani guesa ya howane galle ya hokke kalis ya sodani pucci ya sodani otoji ngara e mayde kadi goɗa e hollude yimɓe ɓiye oɗo
no goppiri ɗo ɗon fuɗɗori o daɗimi on ɓuuri o nangam beele sa maayi kadi ɓiye daro wona colonisation continue ha wonde tout ɗine ganda belaade janggude fof janggu mum welaka yo e lawol ma yindiri Allah ma andu ko Allah woni Allah belaade janggude fof janggu jangguinire ɗum sabu Allah kon jangguinanoɓe kono mon foti heeɓi lobgel ne jooɗi ga ene fena ga ina ñuumbo ga ina ɗuminina ga emin jogui sirruji emin jogui inde Allah wona Allah wiyete so wona Allah wiyete ko Allah sa noddi ɗum sono wela noon so welaka jooɗo ko woni hen won ɓawɗo haaji junggo Allah no funta ɗum oɗe penale mum Allah no waɗi so waɗi ka ko ɗum woni Allah wiyete ko Allah sa noddiri Allah ina nana so welama jaabuma hunde fof gata hen so welaka jooɗo hay goto fotata ɗum hay goto wawanta ɗum ko ɗum woni te yimɓe fof jiyaɓe Allah hay goto e windere nde wawa askinde hoore mum ha haala ko jiidi Allah penale kata majji windere nde fof ha laaɓi ko maccuɓe Allah mbiyete nelaɗo ɓuuri fodde martaba Allah noddi ɗum ko maccum yani abdani za salli wona ko nelaɗo haalde innahu lama qama abdoullahi wona ko nelaɗo haalde subhanallahi asra bi abdi wona ko nelaɗo haalde Allah wima ko maccu gati hol ko ɗum ko woni hen ɓuuri nde Allah woni kono kulol Allah woni koye ɓernde hay goto wona neɓal won donko Allah wona mawnude kaala wona yaaji alluwal wona juude waare wona moƴƴude deftere wona moƴƴude asko wona tan kaari wona yawde almumɓe ko penale ɗum koko homtade diine c'est pas vrai diine ko la ilaha illallah mouhamadou rasulullah mbaɗa waktuji ma joyyi saɗa wawi kooda lewru korka saɗa wawi dokka asakal saɗa jogui saɗa wawi jaaha makka ko ɗum woni diine ko wona ɗum ko wona diine wona gonga waliyaɓe Allah joom laabi en ɓe mbaɗiri ko ha julɓe ɓe ɗo nanggudirde ha julɓe ɗo wonde sehilaɓe mbaɗirani hay men gañondeta de Cheikh Tidiane wiyani kala gona Tidiane yanke ha jumde Cheikh wiyat noon Cheikh wi ko kala julɗo ya muyan ɗum moƴƴere kala julɗo ya muyan ɗum moƴƴere ina wawi nawra ma ne wawi nawra ɗum woni Cheikh wi de Cheikh wi ko almuɓe mum yo juul wattu joyyi wi ko yo ñiiɓe laaɓal wi ko yo juuɗe dental wi ko ya ɗofto nene ma e bamma wi ko ya moƴƴini enɗam gonɗo e saɗa ma wi ko ya janggu diine wi ko ya andu Allah wi ko ya ñamtinela ko ni Cheikh Tidiane wi de Cheikh wiyani waɗaɓe o wiyani waɗaɓe o wi ko Allah goto waɗa koni o wi de sa ari aɗa nanga wirdu premier sarɗiji caggal juul waktu joyyi o wiyanma ko moƴƴinene ma e bamma ko noon Cheikh Tidiane wiyatma so tawi yumma e bamma nguuri ya namno ɗumen so jamiranima o wiyata kona jaggu lawol mum debbo o wiyat ɗum ko ya namno gorko ma so jamirani wona kono ngala aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduji worɓe mumen mbiyani noon wonde mumen woɗɓe mbiyani noon aɗa hokka rewɓe jananɓe wirduji aɗa yaada mumen aɗa wiya yo mbaɗ ziyara aɗa wiya yo mbaɗ naggam aɗa wiya yo mbaɗ naggam holto fawɗa ɗum holto ɗum jangga penale mehe tan penale mehe diine ina bonni e dow meɗe diine ko la ilaha illallah mouhamadou rasulullah diine ko julde waktu joyyi diine ko jangguinde ɓiyum qur'ana neha ɓiyum hokka ɗum meccal wasa yoytade wasa fawade wasa jasde ko ɗum woni diine yiɗa hay goto jas yiɗa hay goto yelo yiɗa hay goto fawo dow yimɓe diine wi ko moni fof liggo yo tam oman kana alatan ala nnasi yusdara yu addu ala nisai womin sintu sibjati ƴewreduɗo kala gonɗo joytiɗo no fawe dow yimɓe limtitteɗa koye rewɓe walla cukalon ɗum ɓuuri jang gorko limtitede rewɓe sukaɓe Cheikh Tidiane wi ɗum sagaran la taklubu wata won liwre raddoyore ne adda woto won monutel nder jama ina raddani hen addani hen toɗɗo la Cheikh Tidiane wiyatno de o wiyat noon nelaɗo wiyat noon o wiyat noon nelaɗo wiyat noon yimɓe ɓe moƴƴodiri e yimɓe ɓe onon fof jiide yumma e baaba ko ɗum woni ko nafata ay ɓurano wi ko bande ne wawma nawde sehil ma ne wawma nawde jiiɗo ma ne wawma nawde mo jiɗɗa as kono wawma nawde ɗum nde woni lawol ko Allah wi en ko nelaɗo wi en ko ɓurano wi en ko ɗum woni ko nafata nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam habri gorko biyeteɗo mana ha joni ibnu oumar o wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi gorko moƴƴo ina nawa temedere e leñol mum aljanna o wiyani gorko Tidiane yanki o wiyani gorko murid o wiyani gorko kadiri o wiyani gorko layen la o wiyani gorko éliman o wiyani naibu éliman la nelaɗo wi gorko moƴƴo won ganduɗo ɗo woni andi moƴƴo ko Allah mbaɗowo ko moƴƴi noon yimɓe mbiya ɗum ko moƴƴi o wi ko gorko moƴƴo ina nawa temedere mana ha joni e leñol mum ngol aljanna e yimɓe he aljanna ɓe mbi nelaɗo sallah alih sallam gorko moƴƴo tan a wiyani ko waliyu a wiyani ko ceerno a wiyani ko éliman o wi omo nawa e koreji makko omo nawa e hoddiɓe makko ɓe mbi nelaɗo ka nelaɗo de
Allah nelma kono haala min ɗo pawɗa ɗum o jangi mana ha joni aya qur'an kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o lawla difaullahi nnas ba'duhum bi ba'd wona ɗum ko aya qur'an sinno wonano Allah duñiri won yimɓe e yimɓe la halakat maɗa kalko toon gasi ɗum ko aya qur'an ɗum ko ɗum kon ko ɗum nelaɗo fawi haalan yimɓe ko dalil kono min kon mbi kaari en jawtan ɗon ha joni kadi ko nelaɗo yaara juuɗe ujunere temedere duuɓi jeeɗiɗi ka fergo Isa manani yaara manani ujunere duuɓi temedde jeenayyi capanɗe jetti e jeeɗiɗi baba adama gila nden ha joni ko Allah andi duuɓi ɗi no foti ha joni en jawtan ɗon min kon mbi kaari walla min kon tanum kaari ko woni joni tanum kaari on gondetaki tanum bindi on gondetaki tanum gandal on gondetaki tanum neɗɗam on gondetaki tanum juulɗo fewɗo ñemti noon e cenki gasngo laamajo duuɓi sappo e joyi premier député Sénégal na waɗa ko weeli ɗum duuɓi nogas président de la république capantati e joyi ndungu Senghor ko tanimo ɗo e Senghor yeeyi ɗo wonno tan kaare ni tanamo ɗo wawa kanko wona tanuma e goto hay hunde ɓamma ko laman woni jagara mbiyeten jagara so guese ndema ka dañi ndinaso ko ɗum nafata somin mbeɗaka moni fof jaggi guesa mum holko ndendinta holko mbatta jagara kay koma daña ko ndendinta o minen fof min mofti guese amen aɗa wona jagara ɗum Senghor liggotono ɗum bamma ko liggotono laman jagara alay say Nouro haali winde Sénégal heɓata indépendant min adi tindi o wi min général de Gaulle adi haalande o wi Sénégal heɓi indépendant tandaɓe Alaji Malick nani tandaɓe Cheikh Oumar nani tandaɓe Sirim Bamba nani tandaɓe Dammel Kajoor nani tandaɓe manam Bourba Jolof nani tandaɓe Alma Mewi Fouta nani ɓe ko Allah woppi ɗumen totti Senghor wona tanuma e goto ko wawa ɗum tawi ko neɗɗo wino maɗa wonde Senghor oye bon wondani Senghor gondum koye Allah so wondanima kono mbaɗa mi tawde wawmo ɗo wittude oy ko Allah wera waɗimo ɗo yiiɗo tandaɓe heddiɓe woppi waɗimo ɗo so Allah waɗi hunde a heddata ko en pofta Allah wiya ko Samba mi yaddema a tampino hoore ma tan domen jingguino mbarma e mbambuno wadde ko hay hunde ala ko nafata jange ndende golle ɗum nafata en ko heddi koko hay hunde min komi tanum kaari wano kaari ni min komi ɓi kaari yoto am nande makko aɗa waɗi ko waɗanno c'est tout a ƴewata deftere Cheikh Oumarul Fouti ko janggunoɗen mana ha joni e defte ceerno ma ko ceerno ma ɓi ceerno ma ko ceerno ma debbo ceerno ma ko ceerno ma hay rawade ceerno ma ko ceerno ma ɗum tan janggunoɗen ɓe goppiri noon eɗen maya tan eɗen jaa Cheikh Oumar namna o e condition so ɓi ceerno ma ina wayno ceerno ma ina ronti ɗum gueɗeji fof hissan o manan ndere bowal ina nande mum diine ina nande mum gandal ina nande mum yankinade ina nande mum labdereede ina nande mum kaare siragal nden kala ko waɗɗanimo bamum e dow ma ina waɗɗi ɗum mbaɗana ɗum so wona ɗum waɗake joguimi ko deftere muɗani Cheikh Oumar min fay koye hadis ne laɗala fay koye ƴeɓɓurani ko ɗum woni ɗi ceerno ma hay rawani ceerno makko ceerno rawani yo fa laata walla fa laata rawani kay yo won rawani yo fat dawat wondima e rawan an rahim tilka rusulu ɓen nelaɓe mana haalaɓe faddalana min ɓurni baɗum yoga e mabɓe ala baɗine yoga mana nelaɓe ɓe ina ɓurdiri min hum woni mabɓe man kallamallahu haalduɗo e Allah on woni Moussa o haalde Allah o wadde Allah batuji temedde jeegom batu foof Allah haalanimo hen temedde jeegom konngol fof ina waɗi gande tati zahire baɗinul baɗino sariyaji makko o rafa amana o ɓamti baɗum yoga e mabɓe darajatin daraja kono Mouhamadou Rasulullah kañum nawa ha wirti ende sidratul muntaha ko Allah wi noon in yakka sidrata ma yakta ma dagal basar wa ma daga so no yahano toon wiyata ko yi walla o ƴeewi alhaji Malik wi qaalu gayra hadalin o yi Allah ɗum de wona gajade Allah wi ko asra bi abdihi fine paame onon yeddoɓe Allah on ɓurani Allah nande arab sinno ko koyɗon Allah wiyata koɓe ruuhi mi nawimo e piccano makko piccano no yaɗa wela fof hoyɗe ina dañi million sa hoyɗi aɗa dañi million woto binde woto feetu bidde hayso pingol ari woto feetu bidde sa feeti tan e séri hen a wati kalis ɗum fof ɓuuri hamnade sinno ko koyɗol Allah wiyaɓe ruuhi piccano makko wi koɓe abdihi abdu wawa wonde so wona ɓande pitan ndenna on nanani arab kalɗo arab kay so haalani on nani Allah kam nanani arab Allah wi koɓe abdi yiya ɗum kono jeddirton ɗum
وآتينا من لدني عيسى ابن مريم ما نبي مريم البينات وجاج بين وأيدناه ما من من بروح القدس كان ما شديد يعني جبريل ولو شاء الله سنة توين ما هاجين ما تتلا ما ورد ولا حبتا الذين من بعد والكافرون ما هاجون هبل مظالمون ما كم من توين الله لا إله إلا هو o woni ayatal kursi mana ha joni kanko woni mana mawɗo dendagal ayaji kuɗano ujunnaji jeegom temedde jeegom capan jeegom kanko woni mana ha joni mawɗo woni fof ne jogui ƴongo ɓurano ko bagara ayaji fof ɓuuri teddude ko ayatal kursi o woni mana ha joni koye nder bagara kala mana ha joni mo janggi ayatal kursi hakkude jamma e ñalawma leyɗuji nogas mana ha joni ina hen mana Allah yafuma bakatu leyɗuji nogas nayyi ina hen Allah yafuma bakatuji nogas nayyi ha joni manaji mbannoɗa mana ala ko haali noon mana ha joni mbadda hen duwaw mo wino Moussa ha joni yo mana yo janggo o wi sa janggi ayatal kursi subaka e suuduma ma won balɗe capanɗe nayyi bilejo natta mana ha joni suudu ndu mana bonnowo natta suudu ndu ko wayno mbiyeten mana sukuña natta suudu ndu sukuña beele ina woodi walla woodani namna ina hen won defte mbi ina woodi mulɗagan won defte mbi woodani mulɗagan mi namnima ceerno Hamidou Sito Fanayi ceerno wi namnima ceerno Hamme Baba beele cukuñagu ina woodi ceerno Hamme Baba wimo aha Baba wonko woni hen de enen mbiyeten ko sukuña safal ɓe mbiyata ko selle woro wiyata ko dumma touba wiyata ko sorcier ɗemɗe fof mbawa andinde hunde ko waɗani ina woodi kono noon deɗelne hen sonno ɓe mbatta kono boyinaji mbatta ni ɓe ndoɗoɓe liɓa e leydi ɓe conga ma en gandi ko Samba e Demba kono noon tawde ɓe mbatta noon so ɓe jaa en tinata so ɓe gatta en tinata fellaɗi wiya kaari ɗum ko dañde bakkat kono ina woodi caggal mum mana jiimi e deftere ina wiye kasful hijab barran an as'ilatul jan mana ha joni namne jinneji koni temedere e nogas mana jusum jiimi mana ha joni deftere nde timi en janggumi ƴeggumi ɗum mana en ceerno goto ina jooɗi omo wondi mana ha joni e sehilaɓe ha juuti rawandu ari ina rewa e palantere en naata ɓe paɗi rawandu ɓe ndiwi ndu acci kadi ɓe ndiwi ha timmilaɓe jeeɗiɗi ceerno wi goppe rawanduji ari naati ari ha jooɗe yes ceerno rawandu wi ceerno mbiɗo namnoma cukuñagu beɗe ne woodi walla waɗani ceerno o wi woto kuule wona rawandu haalata o ko jinne o wiyete ko kaari musidɗo goto ummi ɗon e jonde mi ceerno haade ma jaɓade mi haalanma ko rawandu namni ko min komi sukuña mi holli ɗum sehilam nani minen jibidina pijji mawnidi min ummima Fas tomin janggoyno emin feewi wuɗon wiye ara isa min gaari en nambu ko dene woni hen dene ngaali min ƴeewi dende mawde nde min jiɗi min taƴi min dolki dende nde ha feewi min puti mana dende nde min tawani hen kaddi min tawani hen ndiyam min tawani hen foɗɗere hen goto wi musidɗo mumo a meeɗi yiide dende nde ala kaddi ala ndiyam ala poɗɗe oy mi meeɗani yiide kene taƴeten nde ina hen wonno eɗen dokka ina dilla eɗen nan o wi ko wiide sukuña ko guiƴam o yeewi o min komi ɗum ko min ñaami dende nde nde mbimi wooro ɗum woni denal nde nden ñaami kala ko noon mayta o waɗi feɗe ndo looti o tuuti kaddi e poɗɗe e ndiyam ɗam ko tuuti ɗum ha laati dende nde hay hunde ɓe tawani hen ko ni min mbaɗirta e bani adama ko yaroɓe ƴiyam yeddani ɗum nelaɗo salah sallam nelaɗo noon wi ko hunko e yitere nelaɗo wi ko hunko e yitere ƴeewe mo waɗɗa e l'imam Malik mon tawe mo waɗɗa e l'imam Malik to wattande jiyaɗo Allah goto e sahabaɓe ina ɓoori ina ndaara lotade on ɓoori hawlaɓe a waydiri tuuɗi omo yooɗi ɓandu ndu no yooɗi tagore jiyaɗo Allah ƴeewi wooro onon jindu ɓandu no ɗelketele daroga tan o fukkeleji kanko mo wi noon tan fukkeleji ɓe ƴettimo ɗon ɗo ɓe gandimo nelaɗo no wuuri koye sahabaɓe jeeya nelaɗo wi kono woni mbi kaali tan de so wona wi wooro tan o fukki min ganda hulwande tan nelaɗo yo on nodda nelaɗo wi yo addu ndiyam o addi yo salligi o salligi yo sulmo e ndiyam he yo wufƴo hen o wukkide ndiyam he o waɗi foof o he yarnam mooma tan ummi ɗum noon nelaɗo wi ko hunko e yitere son kuli hunko e yitere mo kulɗono yo wufƴo walla salligo o ndiyam ɗam jomum yarne hen walla ɓufti hen ɗum nani hen waɗɗa l'imam Malik ko nelaɗo Allah haali ko hunko e yitere onon jangguɓe arisal ɓe goɗo gandi nani hen nani arisal ko damal no wonno ina waɗata
nani risala ƴeewe mo on tawto eyyi ndeke noon ina woodi andude noon ko kaari woni ɗum ne watti toñange ɗum ne watti toñange ayatal kursi mana Allah tabaraka wa taala sibi hoore mum e ayo soko tawi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o juulde yimɓe o gayni o yettidi o yimi haalana on hunde onon fof keɗoɗe yimɓe keɗi o yi kala julɗo salmini janggi ayatal kursi ina heeɗi moye nadde galle makko aljanna guite makko nattude yiide galle makko aduna o on nani ɓe mbi a min nani o wi ƴette mi hokki on jiɗɗo fo ƴettu yeeyi ha janggo ɓe juuli ɓe calmini o yettide yimɓe o wi Allah hokki kam mana leydi ina woodi nangue men ngue no fuɗa hen no tello ha timma duuɓi 40 wawa yettade ɗon yaade kay lendi woni hen ko malaikaji tagore ɓe ganda iblis o ganda baba adam min tan Allah ɓe gandi koɓe rewoɓe Allah tan ɓe meeɗa wobde hay goto nangue men ngue ya en duuɓi 40 yettaki ɗo haɗi so tawi a juuli a gayni a janggi ayatal kursi Allah no tottuma baraji maɓe koɓe liggi fo lawol goto oɗon jiɗi ɓe mbiye o ƴette mi hokki o jooɗi ha janggo oy won ko ɓuuri ɗum fof ɓe mbi wol ɗum oy ranto tawɓe ka raade jiiya joom suudu ma walla ɓiye ina woppi comci walla no waɗi ko boni cuura ɗum oy ɗum ɓuuri ɗum fof oy goto leñilamen garɗo e lelade jooɗe dow lees omo janggi adal kursi Allah yaaduma o bakatuji makko hay sono foti kono hayre ko haɗi anndude haalde ɗum yimɓe nana naftore a jeeya bama a jeeya woni koye deftere waɗi won haalande yimɓe naftore kono Bilal en nayiɓe gay ko Bilal en gay ko nayibo en min duwoto en on joni Bilal yo jul nayibo yo jul sa woni eliman jul ɗum woni mana ha joni ayatal kursi mana ha joni Allah tabaraka wa taala kañum sifi hen mana hoore mum Allah walla la ilaha deweteɗo ala illa wasana kanko alhayyu duumiɗo e gurdam mana mo mayda alqayyumu mana ceniɗo ga mana ɓawɗingol hay goto fewjantamo kanko tan fewjata la tahudu jagatamo sinatun mana gonɗi Allah gogata wala nomun mana o ɗanotako lahu wonande Allah gogata ɗanotako Moussa winomo hol sababu tawde mbiɗa tagui Adama hono tagore ma hani Adama nani Adama no goganoɗano Moussa yaadino e Allah hano ndenɗira ɗum ko wela ko namno Allah kam wimo noon hande o namni yiide Allah ko ñande hen tan fitinari nden tan fitinari Samba walla Demba ne jooɗade ɗo wiya mi yii Allah walla ngaremo holla on Allah ala ko yi mbiɗa holla on no Allah rewrete eyyi min jaaɓi kono ngaremo holla on Allah moftu Allah ma min jiiɗa yiide koye haɗi wiyade tan ari hadisul qudsi naatɓe aljanna ina ɓurodira toon martaba Allah ne holla ɓe hoore mum nelaɗo wi emin mbawa hattande ya an Allah emin mbawa hattande yiidem o wi beele no lorra goto moon ƴewde lewru jamma lewlade sappo e tati nelaɗo wi lorrata woyi noon kollirtumi on hoorema mbawa mi yiide donc on sembe mum mi tello e on martaba ko Allah wi e hadisul qudsi ay kono ɗo e aduna hen ngare mi holla on Allah moftu Allah ma min jiiɗa tawɗo ko Allah bonno ngari saabu tawɗo ko Allah maayo walla ɗanoto walla ñaama won yara wona gonga ceɓi aɗa mi holluma ndewɗo Allah jaɓ wonde joomum kono mi holle Allah wiɗum yo moftu Allah mum na gonga o yebdina ñabbaraji Moussa wi Allah mana ha joni beele aɗɗano Allah tabaraka wa taala wi Moussa janggo mami jaabi hande noon won taw ko pawanmami on ko cantanmami Allah waɗi mana ɗas mbiɗen bool tata waɗi hen ndiyam ha heewi sotti Moussa wi moftanami en tan kooli hande yeeso leydi o rondi bool kew ndiyam Moussa juulata Moussa sujjata Moussa jangata tawret Moussa subhinta sa salmini Moussa wima ala oji Allah ne resni min nani hoore men bool kewɗo ndiyam sa billita ɗum wat ko desnal Allah wona noon watte Moussa wondi hen balɗe jetati o ɗanaki o ñamani o yarani o joɗaki o gogani balɗe jetati bisimillahi bawɗo yimɓe fof o tebbisimo ɗoygol wawi fof ɗoygol tebbisi Moussa doole capanɗe joyi annen bool ummi dow kañum e Moussa fof telli bool arini hippi ceerno Souleymani Baal o wi ndiyam so rufi sa wi aɗa ɓoftata ko ɓatta kono dañata ndiyam Allah no tottuma baraji maɓɓe komi liggi fo lawol goɗɗi
oɗon jiɗi mi mbiya e wujjete mi hokki o o jooɗi ha janngo o ron ko ɓuri ɗum